Espace TV. Espace TV. On a cité de bien d'argo télévision espace mais salmini on me weltani ki on ko sobi dum men kon fi hum petagol ko fewndi kaleedi meden do ko atti kon en yewte fi ndiyan labu dan kaleedi meden do wanno gelor don non ko lagine do den woni londe ndiyan den afrique telema kahir nange gaden ko hendo non addi ha lagine wi ede ko kany woni londe ndiyan den afrique kahir nan telema kahir nange gaden ko tawande maharay cyandi janni molanaade hinno iwi lagine do den yarni leydele kawtal meden don do wano Senegal wano Mali wano Niger ha hewte wano Nigeria awa haray e bawti dum fi kala hide mari din cyandi janni don awa jama lagine on ka interior du pays e nokke libuy hay konaker do hebugol ndiyan labu dan ko gere molanaade ko murad molanaado awa sen jetti quartier jigo misal wano Koloma wano Solo Primo wano Hamdallah en madum wano Sonfonia ka telema terka ka der quartier ka der commune Ratoma be do hino tampi murad mo yuro fi hebugol tan ndiyan labu dan quartier jigo no ton tawete di hara tiyoji seggo on ala ton fewu goddi gon ton hara tiyoji din ton kon hara wadi lebbi duudi madum duubi hara ndiyan sin talton den awa fi non article haqqille gouvernement on yeso même en fi dun don awa hara e société civile on yahuno tintiti don den e jama on e yeso be quartier ji din ton e secteur ji din andugol ko sonja henne boni nabude ton awa hara be jetti dun don be wadi e kaydi be ko wiyete kon rapport be jonni e représentant gouvernement on kanyum ma e yeso be go o e o société kippu don fi jonnugol jama on ndiyan kaleedi meden do dun non haray ko seggo on si feqqi don en yewte fi sariya on kaleedi meden do fi nyaawoje den kaleedi meden do holle jama on andintina jama on wano gelor don non nyande jeene ndu lewru novembre 2012 haray wano gelor don non madame Aissatou Bouaro dun non ko wonno ben directrice nationale du trésor public dun non ka ngaluji leedi din kippu ben fi ngaluji leedi meden din kany goldite do mabbe go wiete do Paul Temple Cole ben don wonno ko sahindina ka quartier kippe awa duubi jeego bawti dun don haray fewn do den ni wi a ben ko kanyum woni ko sahindini be do dido haray hibe nyaawede ka suudu nyaawirdu Dixine dun non ka tribunal de première instance de Dixine awa tenne on etalata on yewtere watno ton den awa haray nanga ben don ko yimbe tato awa haray ko civil be dido kanyum ma e policijo mardo grade colonel awa haray be do non holli on andema be do tato be holli on andema haray de kambe hina kambe woni ko sahindini madame Aissatou Bouaro kanyum ma e Paul Temple Cole awa haray non be avocat parti civil on ya ni wombe ben e wallitade be sahimbinabe do no gonga on daroran no be hettir hakke mabbe on be do holli wonandema haray hibe mari daliluji holludi wonandema haray ko be juude wada e mudun do woni ko wadi on masibo dom a fewn do ni ni hunde daraki ton en taho nyaawore den hino jokka ka suudu nyaawirdu Dixine ton awa si feqqi don wano gelor don non e anitna jama on ni nday yontere feqqi den do den haray battane surne wil morto ko dabbe be lamu be landino ko yibe ben yo wadu awa haray ka quartier wani ndara haray masiboji molna di wonno ko wadi ton den awa e battane dum sagata be tato wonno ko sahindina ton dun non ko sagata be civil be dido kanyum ma e police je goto brigadier chef je wete do Bakary Camara awa haray battane dum e jama on wonno ko tampina ton dem muradu molanaandu wobbe bonnana ton den otoje mabbe lancha motoji wobbe sunna awa jama on ko dum won tampina ton muradu mo yuro awa haray equipe amen go Macky Sow kanyum ma e Aliou Ba be yahono ton dem be tintidi e jama bonnanaabe go jondembe ko gongol be sifano en ko honno murandum feccirtan den aray ko lamarana salmi wette ko mi woni joma galle den wani darado piho ko ko feddi ko yeso am feddi be ardo e tayi men dogi men nati ka der kuru ga men fali bafal kuro be ari be tapiri pinkaje den do be jayi be cidi ga be falti bafal kuro be nati ka der kuru ga tayi men fo hi men sokiti der ga be bugi nyama ku nyama kure ka salon do Allah wadi den don de tampini men modda kono Allah wadi de dani
bon bay non be daari be tawi be tappi do baafe den fop e annexe ji din do fop be tappi baafe den fo ha Allah wadi baafe den uddi taaki sakko be heba goddo mo be nanga be naba be yitti be tawi di motoji do no gaari do di motoji do ko sukaabe wonbe ka galle an do jeedi be yaltini motoji din ka yaati do be sunni bi yaltini isanse ko woni ka der motoji kombe hebbi ka hore motoji be sunni haray be bonni kadi gilasi je den ka witir je den ka anga be bugi kadi kaade ka hore toluje be tappi fineteji din fop baafe ko ndo ko fono tappa haadaati haray ko ni dum feddiri ben wadube dum ko wippi ko puje tatti be ari didi ji den iwritelen dowga gota ngal iwritelen leega awa fahin tim battane dim masiboji waddi wani dara ton aw haray daditi dari en yahuno ton den be nangi ton den yimbe nogay e jawo aw haray en der ben yimbe nanga be don den non pay koy buyhino e mabbe pay koy en takoy gokoy koy harako wombe jangure lekkol wobbe harako doginabe taxi moto awa sonnaje kadi hino tawa e mabbe kanyum ma e mokobabe dudube aw haray be holli wonan dem haray be nangi di e be do wo e labbe kanyum ma e sijoje be holli wonan dem haray ko be do woni bugade kaaje wani dara ton ko kambe woni tigi tigi on yeso nambaraji waddi din ton aw haray non be nangabe do dem be jonnama ko gongol be holluno wonan dem kambe haray hina kambe wadi masiboji fejjudi din wani dara ton aw haray no wodi ton goddo mabbe mawbe go'o maketebe Mamadou Kababa be do be holli wonan dem kambe di dayen ko be salli be wani dara ton ko wonno be yahude ka julirde ka police on ari wadi jongi mabbe joni tembe ko gongol be sifano en ko honno police be ben wadirno juude mabbe ka quartier wani dara ton mi hayni min te police be feri kaaje mo joggi lampra wala feri kaaje ko re suudu min mo taw fer min joma suundu ngelanno o sa to noddi dimmobe makko ben tay lan ko kiti ko julirde kono ba mi yiemo fero to mi darti minna o taw fero kaaje den ko re suudu elan don ko mi woni joma suundu o sa to noddi dimmobe makko ben be ali be nangimi be bantimi ba be bandigala on saati minna joni acci tela minko ko julirde en fokkiti on saati oya minte police jogo jetti jungo mungon jawni saabi je den ko julirde minni ko saabi julirde won ton o feeri jifa o bantimi kufno yani mi otti kufno on yo mitu kufno joni be to nyombe ni wo ko non woni wo ko kalawol be nan jo haari don fer de kaaji non woniri minko ko suudun won min ko mi yom yaltal ka travo min ko mi yoma fami wa ta yaltude ko travo min mi fe asang fe jido feral kaaje kadi feral kaaje kadi min yo asang fe jido mi jogata ko bibbe sappo e dido taw hala ko mi ferto do kaaje ko travo Allah dandal ko julirde do yaade mo wani ndara ko do mi mo kon hon dun non ka julirde do salli kon salli aw hare non o commissaire jo wiete don Abdel Nasser Konde nonga ka police judiciaire sare ton o woni o holli wonande mare be nangabe do be fejjinebe kasudu nyawirdu diksin aw hare non fi habugol hollugol metto bernde tawata kon hara tigudi masiboji do fop mudu hin fejjide ka leydi medan do jama on hin sahindinede wobbe hin nangede soke hore togne wobbe hin bonnanede jawle mudum wobbe hin barminede wobbe no jukkinede mudum hollugo wonande ma dum do hinani haniri hare dum do walanaki be hare sonnabe dabbebe lamu ben be watno marche ko wete ko marche pacifique dum non ko e talata on be kat rompoin bambeto wonno ko be tumbondirno hare be anni nonu yahugol haka stade 28 septembre awa bay non hare be hocciti ka rompoin bambeto be yahuno haka quartier Bellevue hare be tawi police e gendarme ton den ben don woni ko buggi nyamuke mabbe e lanciti be ton den aw hare non équipe amen wonno don ton hare be tintuduno e sonnabe gono don yumma sagata sahindina do go gentembe kongongol ko mi woni nena Ibrahima Ba fellado bombo e garage moto koloma mo yaitto koje be fellimo be wari mo don ko ommi marno jano ko o wonno la wallitade ari mi yaltata mars mi yata e nokku ko o wonno la wallo peji di jena e sappo be wari mo hore tonye mi yarlani ke Allah kono mi yarlanake Alpha Konde e iwtirbe baba makko fo bay ko kambe woni sabu makko iwdo nattiri yeso men yalta fi bibbe julbe ben be warani men e hore tonye ko men anda men wi amen wada be wari be ko be wonno me wallo peji din fo
ko o wonno jano an on ɓe warimo e hoore tooña min yarlani Allah kono min yarlanaki Alpha Conde e ɓe sooriɓe fof iwtirɗe ɓawa mum warɓe ɓiɓɓe julɓe e hoore tooña ko ɓe anda min yarlanaki ɓe ha yeeso Allah yo Allah nanguɓe kamɓe kadi holla ɓe koɓe waɗi kon na ko haani sibɓe tedduɓe kon ɗome marno ko min hollita on ko wananno e gaɓa machine ji ko Ibrahima Awal Camara Lamine Sidy Bé kañumma e Alhassane Kati Silla harayiɗen e saha jaray ɗin siko ɗum Allah walan ɗon moyi Espace TV